Tindol fowru e mbaroodi e ɓikkon mum. Wonnoo ɗo ko fowru ndu sumi ladde fof. Ndu wii nde ladde sukkunde hay batte yiyetaake heen, miin sumi nde. Ndu wii ladde sukka tan a dañataa hay ko ñaamɗaa. Kulle fof cooriima heen, huunde wontaa soorno ɗo, tawa mi yiyaani. Ndeke cumu ngu sumi ɓikkon mbaroodi haa kooñi. Ndu tawi mbaroodi ina jiimi e ɓikkon mum ina hawsa. Ndu wii kaw mbaroodi, he, miin sumi ladde nde fof. Kulle fof tan coorno e ladde, hay huunde a yiyataa. He, miin sumi nde. Ñaw, jooni de ko felti ɗo fof mi yiyat ɗum. Mbaroodi wii aan kay ko cumu maa ngo sumi ɓikkon am kon. Fowru ndaari leydi tan, yii ɓikkon mbaroodi ina kooyni takke ina kooñi. Fowru wii, alaa kaw mbaroodi, yii cumu am ngu nde faandi ɗo tan, ngu waɗi kel ko faati to, cumu am ngu yettaaki gaay, wonaa miin kay. Kaw mbaroodi wii, hannde ko mi baroowo mo tan. Aan kuɗaaɗo o, a anndaa ko dundu reeni mbaroodi, mbaroodi reeni dundu, ko dundu reeni enen fof. Fowru dogi, o ronki yiide dundu ɗo suuɗi. Mbaroodi aafi, aafti fowru nanngi. Mbaroodi aafi, aafti fowru nanngi. Ɗum ɗo firti ko so tawii aɗa waɗa hannde, heddan heen janngo, sabu saɗa lima kay tonngo, tonngo.